Afrik am wonaa leydi njaajundi sanne. Yo reedu, yo wowaande, yo fuɗɗoode adunaaru du. Afrik na woodi tiinde rimɗunde, hinere toownde. So ni nde raɓɓiɗi no fuu, a tawan duniyaaru no wattitake. Imo woodi ɓattitte malle dow boke e gonoppe. O hokke goreeje de, faa o jaɓa doni makko ɗi ɓucce. Fay gooto ɓuraa kam anndude Afrik am o. Mi anndii o ila miɗo jannganno lekkol. Woɓɓe mbi'i, ko yo e gorel ngel tageefu muuɗum woofa. Min kaa, miɗo anndunoo. Mi anndii, mi annditowan du, ko o hoodere omtonoore ɓe lenyol muuɗum laabi lobbi. Woɓɓe na mbi'a du katen, o ɓiɗɗo debbo. Kanko, imo ɓuri gorko du. Ko o debbo ngonɗo na mawna warde. Afrik am, wiyataake na janke. Ndelle, accee kam haalana on haala makko. Kanko janke. Jiɗuɗo kam waawi taariki mbelɗo. Taariki janke fuɗɗii wana daɓu non ni ley leydi am. To ndewuɗaa ley leydi am fuu, a nanan haala yettaare na haalee. Salaade yettaare na nanndi e salaade ko wooɗi, e salaade jam, e salaade hewtude hoorem. Fay gooto yiɗaa ko boni e muuɗum, so nii wanaa kaaŋaaɗo wuro. Ammaa wanaa haalaaji bolidagu mbanni janke. Soko yo harfeere ƴeɓtaare firtana ɗum waɗdi o. So nii yimɓe kawtii lahal fuu, mo hen fuu na woodi ko jeyi heɓu tew e liƴƴi, woodi yo debbo jeyi senndude. Ɗum saabi de janke naati ley filde laamu meri, kanko suka debbo mo anndaaka to yuuri. O wiyaama neɗɗo mo walaa needi, sukunyaaƴo, inniiko yennaama. Ammaa janke na heddii na darii. Yeeso makko yo meere kiɗɗo, mawniiko gorko. Won kulle ɗe kaɓɓaaki e meeɗen, kulle ɓurɗe en. Yo ko waawi wallugol en maa ko waawi bonande en. Ndee nyalaande go'oɓarde woto heɗɗanoonde nde yottike. Abi arti ummi, o fooɗi wudere nde kanko e janke cuddinoo, faa kam du immoo. Umma, jayɗo o, nde o faamunoo denɗiiko muuyaayi immaade fuu, o omti ridooji faa yaaji. Umma, hannde woni woteeji keɓeten ɗi. Umma, jayɗo o, umma, janke muuyaayi tawee wakkati wote o yottonoo hannde. Umma sa, hannde woni woteeji keɓeten ɗi. O huli metinde yimɓe so ni o heɓaay ila go'oɓal wote o. Ila lebbi o aawi, hannde o jeyi taƴude ngesa makko. O ummoraake koyngal lobbal wawtu nde inniiko naatunoo ley suudu. Nafi na taadi wudere mum lobbere woɗeere. Imo haɓɓi musooro dow hoore, mboɗeeri dow toni, fina dow gite. Imo laati hono jom suudu amiiru. Janke, kafe moƴƴinaama, wakkati wari. So ni a ndaariino taabangal worri fuu, a faaman Nafi ummake ila law. Inna, ɗum fuu moƴƴinɗaa pummayde na, ɗum ana weli de, foofo maaɗa inna. Kulle pamare ngaɗeteeɗe ni wonnoo duniyaaru, tawtee ɗum won ɓii leydaaku lobbu, nawtoraade seeɗa mo jogii faa heɓana yimɓe fuu. Tawee neɗɗo hillaaka ko yimɓe mbi'ata. Dow hakkille mbaltiiɗo, janke segilanii nden nyalaande hayre. Dow laawol damal biro wote, janke huli oorol jamaa o ŋarɗo faa waɗa wote. Ɓakkiiɓe kokuwol, nde jamaa yiino o fuu, weli yimɓe sanne. Yimɓe na muuya nanngugol junngo makko de faa kaalana o ko saabi dey dilli cuuɗi mum'en ila fajiri faa ngara mbota. Fofo mooɗon, fofo mooɗon, fofo mooɗon, onon e tiyaabo. Suka debbo o takki faa acca Janke artoo wota. Amma Janke yiɗaa dagu ɗum e banndum. Kanko e yimɓe fuu gootum. Janke tonngi hono yimɓe fuu ngaɗata. Abi e Nafi fuu na anndi nii wonno golle makko. Ɓe kedorii ko waɗata leeruuji, ko goɗɗo yotti nanngi junngo Janke. Wawtum, o jippini gite makko, o ndaari suka o, ko nanndi e suka. Cukalel connoroywel no ngel ndiyan garto. O ronndaaki fay gootum hannde ka. Ee, Janke, Janke. Ee, suka, ɗume waddi ma ga? Debbo e gorko wonnoo gaɗe makko na hakkilani o. Mi haalani koreeji am haala ma, mi hollii ɓe kay miɗo anndi ma. Ɓe ngari faa ɓe mbota. Hamo miilanta ɓe mbotanta? So ngoonga, kanko nii waddi mi. Fofo maaɗa Janke, an feeri giita men. So ngoonga, suka, a balo lobbo non. Hono mbiyeteɗaa? Hono ma nii mbiyetee-mi. Abbiyo o yo ñiɓoowo, inniyo yo ñootoowo kaddule. Caggal ko Janke haali e rajo ɗum, ɓe paami nafa jannde suka maɓɓe. So nii o ɗowtii ɓe hannde duu, sabu kanko tan waawi winndude e janngude seeɗa. Janke jalan tan jonkay. Ɗum faltarake ko woodi leere muɓɓo, ko o heɓi o yotti ley biro. Abi wurti telefon muuɗum faa waɗa video wakkati Janke e innum ngarunoo faa mbota. Taaɓande wootere nafoore adunaaru, taaɓande mawnde banngal rewɓe, jokolɓe e yimɓe ɓe njiyataake fey. Ley laasara, min fuu min kawroyi Garan Buruusi faa min keɗoo firteeɗe ɗereeji wote, faa faame no o yaari. Fay Nafi ley amen woni. Imo woni caggal amen, imo ndaara min. O liñi kam weeruuji ɗiɗi ndiyam ɓiɓɓe leɗɗe. Inna Nafi, min ɗon ɗi le, miɗen keɓa weeruuji ɗiɗi bisap na? Aya gasi, o ance o weer Lamin. O to naɓu kokka ɓiyam debbo. Gillon sukaaɓe, aɗa yiɗi mo Lamin. Laato suuso jonka. Imo woodi ngoonga. Ammaa nde njottiimi yeeso Janke min tan fuu, mi waawaa wi'ude omo fay gootum. Ñalooma waddi gulal hono lewla nga pobbi ndiiwata. Ƴamde 11 jemma naati, ko gollaa fuu faamete joonin. Galasiiji ɗii fuu taayii ley veeruuji, woodi mi anndaa fuu ɗo ngonumi ginan. Jonka en njotto ngalluure tataɓerre, wuro ɗo miñiyo e mawniyo piloto meri. Yimɓe na miila ke ɓee sakiraaɓe ɗiɗo mbaawaa haɓude e Siise banngal politik. Yimɓe njooɗinooɓe Garan Burusi fuu acci haalude, Yimɓe fuu na miilanno Siise heɓanno woote nde wootere. Ammaa Abasi Jallo ari o, kanko woni yeeso. Ko yimɓe miilayno waɗi. Janke Jallo jokkiti. Yimɓe hiiɓi. Janke waɗi ko wi'unoo. O heɓi o naati ley wote ɗiɗaɓo. Ko miilaaka ka yaa waɗi. Yimɓe fuu dogani o, ammaa o jakkitoke ɓe fuu. On immaki, on daraki, on ngatti ngoonga ley miilooji mooɗon, ammaa wolde nde timmay ginan. Wonaa min ndaaronton kadin. On ndaaranan ko'e mooɗon, faa anniyaaji mooɗon ɗi njotto. Onon ɓiɓɓe leydi daraniiɓe ƴeftaare. Yeeso Nafi holli golle ɗe mbeli o wawtu nde Janke umminoo na jowta yimɓen gooto gooto. Joonin ka yimɓe fuu ndilli. Min e Janke tan keddunoo ley suudu ɗo. Mi ndaari o faa ɓooyi dey, pomtumi faa juuti. Aɗa haani ummaade fukooɗa joonin ka. Ko heɗii ma ko na ɓuri tiiɗude. Sey cigilanoɗaa yewtere nde ngaɗoyta hakkundeeji woteeji ɗiɗi ɗi. Mo anndaa ko haalata. Lamin, mi wonaa nokku wolde. Mi debbo non. Ayyo, alol len janngo. Janke ka dilli. Miɗo wattito. Miɗo moƴƴina gineeji suudu ɗo min njooɗinoo. Na woodi ko haɗata neɗɗo waɗude ko jeynoo waɗude hannde faa heddoo janngo. Sabu neɗɗo accita na ɓuri nimsita. Ley ñalaaɗe cakkitiiɗe ɗe, Jankela segilanoo yewtaare hakkunde mum e Abasi suudu rajo. Wuro ene waawi heɓeede, wooɗi yimɓe wallooɓe yo ɓeydoto ñande fuu. Fay Siise wari ndaari o, o wari o jowti Janke banngal ko o golli ɗum, ammaa wanaa dow ɓernde laamnde ley ley. Aɗa anndi naa Janke, politiki yo huunde tiinnde. Neɗɗo heɓa ɓooya faa tabintina gollal muuɗum. Ɗum ɓuri waanude. Mi wallete so nii a jaɓii, a hooƴii yimɓe am woɓɓe ley golle maaɗa ɗe. Yo a debbo ciinuɗo, ammaa paamaa ke, ilde koode ana ɓuri ilde hoodere mawnde wootere ñifoore wakkati mum. Ko ɓuri heewde e koode ɗe njaataa dow kammu, ɗe fuu ɗe koode mbaatuɗe. Fofo ma Siise. A nana won haala am na haale. Mi yi'ii ko Janke haali ɗum ley gite Siise. Janke yoɓan ko wii ɗum. Sabu ila janngo, o wi'an yimɓe makko njaha ngotowoya, dey ɓe fuu ɓe walde politikkaare wootere. Laƴooru, ñaaƴooru, matalaaji kiɗɗi. Ila ñanndem jemma, ɓernde naati hakkundam e Janke. So nii wanaa ko tilsi fuu, o haaldataa kam. Tawan yo sabu kulol am, maa ɓernde am duu saabi dey mi ɗowtaayi o. Mbiimi miɗa wondi e lanndinal yewtere gom. So ngoonga ni, garan burusi ngonnoomi faa mi heɗo yewtere hakkunde makko e Abasi e rajo. Mi hulii nde yewtere nde fuɗɗunoo a wi'an min wonnoo kanko. Jam hiiri hettiniiɓe kam, rewɓe e worɓe. Mi wii golle joginoomi. Miɗo hettinii ko ɓe kaaloyta. Wooɗi, miɗo hooli fadde e worɓe kettiniiɓe yo Abasi Jallo e Janke Jallo pilotooɓe meeri wuro men ɗo. Mawniyo kaɓotooɗo e miñiyo banngal politikki. Silma fay gooto miilay ɗum na waɗa. Yimɓe heewɓe na kettini. Janke accii mawnum artii haali. Nii na wooɗi sanne. Abbasi holli ko waɗi de faa nanna wuro muuɗum ley ƴeɓtaare. Miɗo woodunoo miɗo ekkitoo fiide balon juuɗe, ndelle mi suka. Jannginoowo am o wi'i gollidinɓe kawta pota pewɗe, sey yawna koyɗe, yawna koyngal duu ɓuyta. Ammaa fey gooto waawa yaade yoppa goɗɗo. Ɓurɗo tande haani yawde, ɓurɗo yande haani tande. Yaade yeeso wanaa yoppude luumooɓe, abadaaɓe gollooɓe leydi, jokolɓe ɓe mbaawanaa, jokolɓe ɓe ngaɗay formation, ɓe mbaawanaa hoore mum fey gootum. Yaade yeeso yo nanngondirde juuɗe ley aduna hannde. Miñan debbo. Neɗɗo meereejo o suɓaaki naa faa holla kam wonnoo mawniyo ley ɓaade. Fey so laatiɗaa suka du. Anon? Anon? Dey mawniraaɗo noddira miñiraaɗo de anon. Munaafiki bonɗo. On daranaaki darnde yimɓe o. Politiki na halki luumooɓe ɓe anndumi. Ɓerɗe remooɓe na boni sanne, sabe laawol ngol accuɗaa waɗee ley ngese maɓɓe ɗe. Janngooɓe ɓe ngalaa cuuɗi lobbi faa naata janngo, sabel maaɗa, sabi a ndaarantaa ɓe. A anndaa jeyɗo ko waɗa nokku ɗo ngonɗen. A wanaa mawnam, mi wanaa miña. En ɗiɗon fuu en pilotooɓe laamu, fey gooto ɓuraa banndum. Ngoonga, Alla haalnii ma ngoonga, miñam debbo. Walaa ko wi'ee. Imo anndani gollal makko. Ammaa Janke accaay haalande kam ɗum. Abbaasi holli ko yiɗi hollude. O hollu mo hen fuu e ko jeyi waɗude ley gollal politiki ngal. O hooƴiti haalaaji Janke ɗii du, waɗi hono haala makko. Yimɓe wuro na jeyi faamude ko laamuɓe gollata. Paama to ceede mumɓe ngattete. Moy e mooɗon fuu na waawi lamndaade no meri gollirta. Ngoonga, oɗon mbaawi lamndude kam no ngolliranmi. Ɗum haani taweede hakkunde meeɗen. Hoolaare hakkunde bototooɓe e botaaɓe. Janke jeyi jonka uddude yewtere nde. Ɓii leydi lobbo yo debbo, gorko, nde suka, nde talka, jom jawdi, dariiɗo faa leydi mum yaha yeeso. Ɓii leydi lobbo yo neɗɗo kettiniiɗo ngel soni wanaa mon fuu Nduu jamaanu yo caamundu. Mi hokkondirtaa finaa tawaa e ko wari. Mi durwantana ƴeɓtaare yimɓe fuu. Yo hannde paameten innde meer keso mbotaaɗo o. Yimɓe naati wote faa heewi. Haalii faa wooɗi. So nii a basii woojere fuu, Janke yo rawaandu ladde. Miɗo yiɗi noon faamude ɗum, ammaa firtugol talki wote tan waawi senndude ɓe. Ñande jaabuuji ɗi yaltata nde, Janke noddi yimɓe mum, sey perfee o yamiraayi ɗum. Hannde yo ñalaande mawnde. Mi muuyina hollude Janke hannde yidde am. Mi hoɗa sabu miɗo yiɗi o heɓa vote o, faa min du mi heɓa no mbotirmi o. Ammaa wakkati mo cegilii mo fuu, goɗɗo mo neɗɗo anndaa fuu ɗo yuuri yottoode daroo haɗa kam hollude ko kaajaami. Janke, lobbo am. Ƴamde 11 feccere hewti, wakkati mo rajo o anniyinoo hollude keɓuɗo vote o. Mi waawaano foofude, juuɗe am na diwna. Wooɗi, yo Abasi Jallo heɓi o ardike Janke seeɗa. Mi sikki ke mi samanno. Mi wotowaayi woto arane e woto ɗiɗaɓo o fuu. Mi holli Janke, dey mi holla politik. Ɓernde yimɓe fuu mettiiɗe garam burusi. Kiiɓaali ummake dow. Accee hakke, accee hakke. Lebbi seeɗa paltinooɗi ɗi, gooto fuu hiisanaaki en. Hannde, en ngollidii faa woodi. Ndaaren ko ngaɗɗen ko. Ɓernde men mbeli e golle mooɗon. Ɓii leydi ñifataa, yo gollan. Foofoo mooɗon, foofoo mooɗon. Wowru o mantano haala makko nde, gampuwal garam burusi omti. Jokolle cewɗo mo kaddule lobbe naati. Abasi. Kanko arti yimɓe faamude ko kanko heɓi. Ɓattiimi Janke, sabu neɗɗo anndaa ko waawi laataade. Nde yimɓe puɗɗunoo na kiiɓa nde, o yotti o darii yeeso Janke, miñiiko debbo. Janke. Naam. Aɗa jeyi nattude ley gollal wuro men. Mi haajaaka na ngaraa ngollida e yimɓe am ley mairie ɗo. Miñan debbo. O wonaa miñiiko kadin, yo ɓe gollidiiɓe. Dey. A laatoto meer lobbo mawnan gorko Abbas. So Allah jaɓi, min du mi golliran ley ley. Kellene Abbas. Abbas muusi. O yeggitii o denɗa faa o muusini bokal Janke. Yimɓe fuu na ngaɗi sew. Licce lekki na bongondira de, ɗaɗi mum yo piilondiran. So ni dunuyaaru na waawanno wattitaade fuu, dey hooƴa cuusal muuɗum ley juuɗe mum ɗiɗi, tawte min du mi waɗaano non. Mi yoppii kulol am dey, ndariimi, ndaarumi Janke faa wooɗi. Miɗo miccitoo ke miɗo joganii yaarude ma nokku neema. Ko saabi ne? Aɗa haajaa fijude samgol am na? Wanaa. Yo ñalaande hesere kaajaami fijude. En timmininan o taskaram e fulfulde faaminiinde mo professeur Fari Sillat Ka waɗani en. Fulfulde fammaniinde. Konngol men hannde e nder fulfulde faaminiinde ko konngol jaayndeyanke walla jaayndanke. Jaayndeyanke walla ndaɓɓiniren jaayndanke woni neɗɗo golloowo e baɗgol jaayndeeji, so won to binndol, to nanki walla to ayaawo, maanaa télé. Eɗen ciftoro noon wonde jaaynde woni ko wiyetee ko journal e français. Faaminiinde yeewtere nde. Journal noon no wona deftere ɗereeji, ina wona yeewtere waɗaande e radio walla e télévision. Ɗum jiidaa noon e ko wiyetee ko émission e français. Émission kam ko maanaa joɗnde yeewteteende tan, so won to télé walla to radio. Jaayndiyankooɓe noon ngoni yimɓe ɓe, ɓe golle mumen ngoni feewnude e weynude walla jaaynude kala kabaruuji walla humpitooji e nanallaaji. Jaayndiyankaagal walla jaayndankaagal woni meccal walla golle jaayndiyankooɓe. Waɗde haa kabaruuji ɗi tinee, na nanee, na naatnee e humpitooji yaadu jamaanu, ɗum ɗoon ko huunde waɗnde faayiida tigi rigi e nguurndam leydi. Haa teeŋti noon so wonii ko leydi démocratie walla mbiyen potfotal, walla kadi wonande dowla laamu ko wiyetee français ko état de droit. Jaayndankaagal e jaayndankooɓe ine keewi nafoore no feewi e nder leydi. Sabu so humpito alaa, laaɓigol woodataa. Kala ko majjaa noon, weeɓataa fewjande. Haa ɗum waɗi e jamaanu mo ngonɗen hannde o, o jamaanu winndereyankaagal, aduna fof no wonti wuro wooto. Jamaanu on ɓuri yahrude, maanaa ɓuraa yaaw tinde, ɓuraa yaaw humpitde walla humpiteede walla humpitaade walla ɓuraa yaaw waɗde. Ngal ɓordigal, ngal addi haa jaayndankaagal no ɓuri nafde kadi hannde. Ko ɗum huunde hannde fotnde horsineede, esneede e nder leyɗeele, sabu ina roondi jam. Hay so woni noon ko goonga, heen sahaaji jaayndankooɓe walla jaayndankaagal na adda won luure, won caɗeele e dow waasde faamondireede, kono ko ɗum laawol laakara. No Fulɓe mbiyata ni, ko ɗum laawol laakara e nder démocratie. Gol alaa goorirgal. Jaaraama. Yimɓe Fulo ɗum music. Mbiyama aduna o wayli, te aduna meeɗa waylo. Ko tagoore nde wayli, ɓe mboppi ko tawno. Laaranam ko wonno law, wonaani jooni. Ɗi ngabbi jikku tuubaako, en ciwa yotto. Darnotiro-ɗen to ɓaawo, fanten ko ngoɗɗen. Cosaan e aada men, ey ko ɗum ngoɗɗen. Wona bongir cosaan ma o, ɓay. Wona bongir aada ma o, ah. Laaranam no duna wayi, ey no duna wayi, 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 laaranam no duna wayi, ey no duna wayi. Ko yurmini kam hannde, o jamaanu men, ɗo ɓeyde ko wela watta nde wona ɗum tawɗen. Tanaaji ɗi ngonno, fanten ngittuɗen, ko yakki ko ɓuri dowle, darde no duna wayi. Ko ɓaleejo wonno, o jii laaranam no wayi. Hersaani hulaani, miijaaki Allah mawɗo. Ko bam ko kaari hobbe, on polno cukul, ko ɗum ɗon ɓuri heewde, ɗin lora mawɓe ɓe. Laaranam no duna wayi, ey no duna wayi, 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 laaranam no duna wayi, ey no duna wayi. Kay waasde anndude hoore muuɗum wonaa maleede. Mi hoynara mbimi, woni ko de kaalanmi. Mboppa cosaan ma o, a horiima leñol ngol. Mboppa aada ma o, a famɗini ko ngonɗa. Allah tagi jippini, ar addi sifaaji, sifaaji. Ɓeeɗo ko woɗeeɓe, ɓeega ko ɓaleeɓe. Ɓeeɗa ko Pular leɓta, ah. Ɓeeɗa ko Soose leɓta, wayi. Laaranam no duna wayi, wi mi no duna wayi.